bandiraɓe tedduɓe en koɓe yeeɓi en ko woyti hono Ndjobbo TV international bandiraɓe tedduno mbiɗen ni oɗo saaha kala ñande yontere nde timmi enen kalen mbi toon kabaruuji taw ɗen kabaruuji kadi ko kabaruuji ɓurɗi tengtude taw ko inde Ndjobbo TV international so toon ko Abdoulaye Sarr citen bandiraɓe tan ene wayno ko wiyete hono ndeɗon yontere mawlude mbiɗum hono gammu non mawninam banggue leydi Sénégal kono kadi won galleji mawɗi tinaɗi kandal ɗi noon mawninani ɗum kadi en jogui hen gongaji mumen caggal noon ko wiyete hono bandiraɓe meɗen Fuutankoɓe yoggaɓe mabɓe gummima to woyti hono guure mawɗe ko ɓe gummo Ndar ɓe gummo Dakar ɓe gummo Kaolack mbaɗa jura ha toon e Fouta gam mawnin toon ko wiyete hono jibinande rasulullah sallllahu alayhi wa sallam jaam e kisal goni e muɗum mo caggal nde wonde kadi wonande hayto banggue jalfuɓe banggue o banggue kamɓene kadi goto foof ruttimay e nokkuji muɗum gam mawɗinde toon ko wiyete hono jamma jibinede nelaɗo to banggue Dakar wonande ko wayno ceerno Mouhamadou El Mokhtar Sy ɓurnodir ceerno Jamel Dia to nokkude nde wiyete hono Seyno Bousso ene wayno kankone ɓuuri duuɓi nogas hitande fof o mawnina ko wiyete hono oɗo jamma jibinande rasulullah sallllahu alayhi wa sallam dendagal bandiraɓe Fuutankoɓe on ummiɓe ha to ene nder leydi Mauritania mbaɗi ko cente wona délégation ngaji mawɗi so tawi mawɗi molanaɗi moole keeɓi tawtorede hen nder hen caggal noon kadi to banggue lamɓe hay to banggue jeyandiyankoɓe mawɓe enen koye men kadi keeɓi hen arde kono wonen kadi guilayi to banggue Bourdo o guila nden puɗɗi arde hen yen ciften bandiraɓe kadi to banggue ha joni hono hilifaɓe arɓeɓe to banggue hilifaɓe diine hilifaɓe hewɓe gaari hen e kala saaha ko nondi wono tandiraɓe rasulillah sallllahu alayhi wa sallam ɓen ɗon garani kono hikka ɓe garani kono ha joni wayno ɓe gaari ni ne wonno ɓe neeli to goyti hono délégation ɓen hono sete moolanago moole yo waw tawtorede e inde mabɓe cikam ɗon kadi kamɓe arɓeɓe goto foof ƴefti konngol gam haalde wiyton diine l'islam kono gam haalde kadi kala ko yeyte hono ɓuure tawde no ɓuure kadi ɓuure rasulillah sallllahu alayhi wa sallam mo joom e kisal woni e muɗum o e nder ɗo noon ɓe kaali kala ko yeyte hono ɓuure kono kadi ɓe kaali kadi banggue diine l'islam no yimɓeɓe ɓuuri tinnorade e kala saaha to banggue joni no mbiɗen nane ni ma gartu hen to banggue cinggal ngal yuɓɓinama yonnama ha feewi e kadi ene wonde e needi ene wonde kadi e kisal to banggue sécurité nde wonno policier ji ɗi kaye komi koye kañume koye mumen darima darde lang gam yuɓɓinde ɗum e nder ɗon kadi ne wayno ceerno Mouhamadou El Mokhtar Sy kañum hoore muɗum kadi ala ko haali ɗon so wona ko yowiti e ko rewi Allah jokki enɗan ko fate diine l'islam kono kadi ko fate wiyte hono ɓuuri rasulillah sallllahu alayhi wa sallam to banggue sukaɓe yimoɓe kamɓene kadi goto hen foof kama gueɗal muɗum wone mabɓe rokkaɓe hojomaji 15 won mabɓe hokkaɓe eko taari ɗum ɗon ɓe ɗon ko yimɓe kadi jimi tawa jimɗi mumen ɗi kadi ko jimɗi juɓɓude jimɗi joni dendagal hono bandiraɓe nottima han hannirta ni hen noon tinen ganden ko ɗum ɗo jinnoɗen ittinto banggue mawlude o heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Ndjobbo TV international nder ɗum ɗon noon ko wiyete hono oɗon suka debbo mo inde muɗum sarina banggue o bandere windere nde kala ha tengti noon to banggue leydi France kam leydi Sénégal innaɓe hono jaari sow teskoraɗo to banggue gandal mum to banggue moƴƴude mum haqqille walla moƴƴude e gande wonande kadi to banggue heblude waɗɗi foof o jeeyama koɓe mbiyata meilleur élève mo ganduɗa élève walla fosine ɓurɗo wonde gana ɗum di sababu ha leydi Sénégal yamiri yo janggoy toon hono duɗal pattam lami walla toon leydi France mbi ɗum Louise de Grand ngal ɗon dudal yimɓe hewɓe hilfaɓe mawɓe ko kañum en ko ɗon kañum en koye men ko ɗon jaltide nder no wayno kanko no jangguine toon yeehi ha ko juuti noon haala mawko yaltide haala mawko yaltide o majjiri yimɓe walla faldiri yimɓe nde faldiri yimɓeɓe noon o yi laamu no fewi hamɓeɓe payine sikki taw ala ɗo daha walla ni boom ala ɗo waɗa cagam ɗo noon o yentoroy ko to nayyi kono leydi Belgique nde ummiti toon o arti nder leydi Sénégal nder ɗon kadi hollitama oɗo saaha waɗino deƴƴere no fewi kono kadi ene wayno oɗo saaha o suppitima niyan no suppitira noon ko gam kadi ruttade toon e hono leydi France tawa kadi dudal ngal wonno ngal gaɗo ko Louise le Grand ko toon tigui kadi o jogori janggude nder ɗon hollitama wonno wiiɓe kañumen so weeli jomiraɗo joom paɗe bawɗe ma andata hen darde lang kala kadi ene yooɓe to banggue jangde makko nde ma mbawa yobde hen guilay ɗo joldi makko ha e jobdi makko ha e koltu makko ha e ñamde makko ha e kala makko mais noon kolle timmima mbaɗan ɗum ko wiyete kono oɗen suka debbo pullo biyaɗo hono jaari sow bandiraɓe heeɗiyankoɓe hettiyankoɓe Ndjobbo TV international ma jahoɗum no fewi ngol ɗum en junno seeɗa nder leydi Guinée Conakry to nder leydi Guinée Conakry e gaddagol wiyete hono Doumbouya Mamadi wayno ɗum ɗon kanko Mamadou Doumbouya oɗo saaha hollitama won yimɓe hewɓe o jokkodirno hilfaɓe hewɓe ɓe ganduɗa wonnoɓe nder kasuji kamen jaltinama ha laaɓi haaɓi cer e nder ɗum ɗon kadi won yimɓe hewɓe kadi ɓe ganduɗa ko toɗɗaɓe yonde gone e nder laamu ngu e nder ɗum ɗon noon ko wiyete hono Sellou Dalen Diallo gardi wiyete landa IFDG kañum hoore muɗum
yiɗɗino yaltude gila ko ɓooyi kono dañani yaltude jeeno saabu muɗum ko saha nde Alpha Condé joɗino e jappere laamu nden wayno kanko o wi ko muk hay goto selludel en jalo en yalta en yaa ena faye banggueji goɗɗi walla en yalta leydi ndi caggal ɗum noon wonande hay passeport makko ɓe keptu ha laaɓi nder ɗum noon caggal nde nguɗon e laamu kesu yalti ɓe ɗon tottitima gueɗe makko ha laaɓi o wellitama o yaha ɗo yiiɗi o arta nde o yiiɗi nder ɗum noon hollitama oɗo saaha ene wayno kanko hono sellu ma o yillo to e nayyi walla ni o yilloyima to e nayyi hono dowlaji dendude Europe o caggal ɗum ɗon kadi ummito ɗon waɗa jura ha to e dowlaji dendude America e caggal ɗum ɗon kadi o ruttito nder dunde Afrique ene wawi ni o ɗo rewa ɗo nder leydi Sénégal ene ɗamina ɗum ɗon ala ko laaɓi hen taw ko noon e ɗamina no wayno rewa leydi Sénégal caggal ɗum ɗon kadi hollitama ne wayno kanko hono ɗo en Alpha Condé nde o joɗino e jappere laamu nde wonande won keeri kewɗi ɗi o udduno hakkude makko e leydi Sénégal e Guinée Conakry hakkude makko e leydi Sénégal e Guinée Bissau e gardugol hono Oumar Sissoko e Embalo ene wayno ɗon kadi keeri ndi no ubbino ɗum ɗon e nder ɗum ɗon wonande kanko ha joni hono Oumar Sissoko e Embalo nde jokkodiri e jeyandiyankoɓe to radio France international ɓe namdi guyde ono oɗo en jiyaɗo Alpha Condé wiyete hakkude muɗum e to banggue fulɓe holliti o wi kanko an ha joni hono Oumar Sissoko Embalo wonande kanko Alpha Condé o wona neɗɗo jiɗɗo fulɓe no fewi so ƴeewi e kanko Oumar Sissoko Embalo hen banggue ko pullo hen banggue ko Bamaranke Alhaji Macky Sall noon yimmum ko pullo bamum ko pullo deke noon kanko ala ko wonno so wona o yiiɗa ko wiite hono banggue fulɓe wayno sati gollo en konngol ko Oumar Sissoko Embalo ciften bandiraɓe tan saaha nde sellu Dalen Diallo wiya ardima duuɗe walla ardima duuɗe wonande sen yibbuɗi noon jiɗen wiide ko nokkuji tawde nokkuji kadi saaha nde sumgoji ɗaɓɓude hoore leydi hen kagal ko ɓedda hono le présidentiel ne waɗi nde haqqillaji foof nanggui kadi gotani walla cuɓani carte ɗe ko kanko sellu Dalen Diallo ko noon Alpha Condé no wayno hepti ɗum ko amdu e belade kadi e holli ko doole sen duttima caggal seeɗa hitande 2010 2015 2020 ɗiɗo laabi tati foof ko kanko sellu Dalen Diallo ko kanko heɓartoɓe ɗe ko kanko fotoɗo laamade ko noon kanko hono Alpha Condé yimɓe makko ɓe ganduɗa ko daraniɓe fenani ɓe ɗon koye men itta fenani nde foof ha laaɓa pawta hono sellu Dalen Diallo gongo foof ɓe guitta ɓe mbadda e ha joni hono Alpha Condé ha joni bandiraɓe teddu gonen koto banggue leydi Guinée Conakry nder noon hollitama kadi oɗo saaha ene wayno kala ko wiyete hono gueɗe tawɗon gueɗe kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa yimɓe tampino no fewi son ƴeewi Sékou Touré mo ganduɗa meɗino ardande nade leydi Guinée Conakry nder hitaɗo ujunaje jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e goye meɗum kono 1971 pittali limtindi keeɓino hen halkade nder ɗo noon ɓeɗo enna ɓe ganduɗa wurɓe ha oɗo sakuroji ɓeɗo ene wara ɓe ɗon koye men oɗo kañumen ene nan jokkodiri e hono hoorejo leydi ndi beele ɓeɗo enna jeeyaɓe Allah ɓe ganduɗa waraɓe wardaɓe kadi e amdu e belade e toñegueji beele goto foof ene wawi hebde haqqe muɗum walla kadi mbeɗa ñawoyɗe ene mbaɗa taw en ñawoji goto foof ene hollite walla ene ñaawe taw nden ñawore ɗon ala poɗɗo waɗe ɗum so wona hano kanko Sékou Touré kono kadi ɓe keeɓa kadi kala ko wiyete haqqeji mabɓe hay soɓe cankima koreji mabɓe ɓiɓɓe mabɓe walla tañiraɓe mabɓe beele ene mbawa jogade kala ko yowiti e ha joni sagoji men walla hebde sagoji men e wonande hono ɓeɗo henna yimɓe waraɓe kadi wona hakke capanɗe jeeɗiɗi e goho taw ala ko jeyno sababu muɗum so wona hono kanko Sékou Touré heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Ndjobbo TV international sawtol ko Abdoulaye Sarr sen gummi ɗon mbaɗa jura ha to e nayyi oto banggue Facebook ko festival nder noon wonande hilifaɓe hewɓe keeɓi hen tawtorede nder ɓen ɗon noon hollitama ko wonande ko yimɓe yaruto banggue pinal Alhaji Baba Baydi Mal kañum heeɓi hen tawtorede wonan hon Dj Awde e kañum e Koucha en fof yimɓe ɓe ganduɗa yaruto banggue pine ɗe ɓen foof hen keeɓi hen tawtorede nde wonno hikka ko leydi Sénégal ko kañum tigui hono teddirano ɗum ɗon hollitama Baba Baydi Mal waɗi toon golle jubɓuɗe golle joɗɗe golle pewɗe kadi heeɓi toon teddule mawɗe caggal noon kadi ko wayno Dj Awadi kañum hoore muɗum won teddule heeɓi toon Kouthia e hoore mum kadi won teddule mawɗe heeɓi toon ni en noon tinen ganden pamen ene wayno hikka wonno ko teddungal wonande hono leydi Sénégal to nayyi hono Facebook ko ittata noon won yimɓe kadi woytiɓe wonande to banggue Sénégal naaɓe yanoɓe toon ɓe won hen woytiɓe noon ko wiyede ɗumen wayno kañumen won gueɗe kewɗe ngakkirama toon bandiraɓe tedduɓe Allah jarama on jarama sago Allah sago noon sawto wonno ko Abdoulaye Hammadi Sarr en ko ɗum ɗo wonno e laana ceerno Amadou Oumar Tall ceerno Oumar Amadou Tall heddi ko woni koye lahal pullo yo laato pucci dow laaɗi less